nde jayndi pular heeɓi duuɓi 11 e nder DSTV ɗum ko actu pular duuɓi 11 wona balɗe 11 tuggude e ɗiɗi lewru colte hitande ujunnaji ɗiɗi e 11 totti ɗiɗi lewru colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi duuɓi 11 ko hammi amadou ly ari DSTV actu pular heeɓi duuɓi 11 e nder DSS yewtere ngalu heeɓi duuɓi 11 e juuɗe hammi amadou ly e nder DSS e nder ɗi duuɓi 11 famama wonde ɗemgal pular deke ina wawi saktirede kabaruji tawa koye ayawo hono télévision tawi ko mbadi fanniyankori hono ɗemgal France e nder France 24 ni e ko nandi hen ɗum ɗo ina wawno heɓade kono taw helɗirani ni actu pular adi fof ko jogadi mbadi lobbiri golle keelele noon gollata ɗum ko neɗɗo kelɗuɗo DSS andi dañi wune e wonde ñemtinirgal to banggue jayde pular e ayawo kone dañi hammi amadou ly nde ganduɗo ɓe habrata kadi ɗigguinɗo fannubo yaari o hono jaydiyankagal kono kadi o dañi sukaɓe finɓe famɓe jangguɓe gandal ngal wona dumbowal tawi ko heddiɓe e ndigal ɓen goni ceerno amadou diaw e fatima diallo e woɓɓe limtinɓe ballal mabɓe ina tiskini hen no fewi ɗi duuɓi 11 noon soko Allah golle pattam lame mbaɗama hen. onon subiɓe huccidde télévision mon 2STV o waktu so yoni oɗon jogui hakke rokkede kumpital mon pular actu ɗum ko aadi mo gadodirɗen e kala altine alkamisa waktuji 15 pawɗi hojomaji 30 kala to gonɗon e no gonirɗon e nder windere nde yo jaam kisal e nden ka Allah wone mon. heɗen gara e holno actu pular ardi ko adi nde kalaten actu pular taw jubben seeɗa e ɗo ɗum hammi amadou ly jeeya ko mboyo e nder fande Podor o waɗi jangde makko alqur'ana ɗon e wuuro mabɓe nden jangde nayimo ha Rosso ko caggal mum o arti o naati école o jangi e lamorgo ngo Dakaru koto duɗal Abdoulaye Sadji tawetegal to Tinguéji o heeɓi seeɗan fagu makko bac o yeehi to duɗal jaaɓi ha tirde ngal Cheikh Anta Diop taw yaruno ko fanno micciyankagal o naati e média kono kumpital ko hitande ujunnaji ɗiɗi 2000 to Jamono FM ko caggal mum o yeehi to RTS e hitande ujunnaji ɗiɗi e ɗiɗi 2002 omo heblatno toon jewte pattam lame ene jeeya e majje boowal ganni kono kadi omo jeeyno e yewtere cellal kamɓe yewtere fandu almudo caggal mum o heeɓino fartange yaade to duɗal keblowal jaydiyankoɓe beetengal sesti ko hitande ujunnaji ɗiɗi e 10 o heeɓi seeɗan fagu makko garal makko to DSS koye ballal guindiyanke ngana hono Ibrahima Mouhtar Dare Sarr to leydi Mauritanie e wiide makko ko Alhaji Ndiaye mo DSS yewtidanno e Ibrahima Mouhtar Dare Sarr o wi Alhaji Ndiaye wonde omo yiɗi kabaruji e ɗemgal pular e ko nandi hen mbatta waɗede e téléji he on wimo ina yiɗi wadde ɗum kono waaɓe no mani ngala ɗo Sarr Hiɓɓi TV won sukaɓe ɓe jimi ɗo hayso ɓe mbayani no mbami ni koɓe mbawi tutede ha ɓe mbayoyi noon ko nden o noddi Hamme Ly o namdi ɗum gonka mum to RTS Hamme wi suwa ƴettede taw ko nden o jokkodiri Hamme e Alhaji Ndiaye ɓen jewtidi ɓe pamodiri ko ɗum ji sababu garal makko to DSTV e hitande ujunnaji ɗiɗi e 11 yewtere ngalu noon wona e juuɗe Hamme Ly fuɗɗi adi jogade nde ko Farba Salli Seck yo yurmede Allah woni mum te mbadi ndi wona gotiri ko nde Hamme heɓinde nde waylinde artirinde e aussi famu jeeten hande actu pular noon eɗen tesko e mum gueɗe kewɗe tawa ko payodinde guila e bawgol mabɓe hebde kabaruji tawa ko jojjande rendo ngo tawi ɗum fawi koye jogagol mabɓe jowraniɓe ɓe e nder leydi he foof yewtere ngalu noon fayide mum heɓidama tiguirigui hande kala neɗɗo gonɗo ɗo e leydi ndi kalowo heeɗe rewi e ngalu nde laati ko sewde kabaruji wonande wiyoɓe mbimi yewtere ngalu ina yara hande e 450 tongode 430 numéro ko fuɗɗi e faade joni actu pular yalti studio 2000 laabi kewɗi ene hen Daka Madina Gounass ha e maggal Touba e ko nandi hen. waktuji 15 poyi hojomaji 30 ɗo e télévision mon 2STV musidɓe tedduɓe yaɓoɓe kumpital mon pular actu bisimilla mon e kabaruji mon e ɗemgal pular
altine kala e alkamisa so waktuji 15 poyi hojomaji capantati ko nden woni aadi computal mon Pulactu holi oɗo gorkajo biyeteɗo Amadou Diaw o jeeya ko wuuro ene wiye Paté Gallo o yi aduna ko ñande nogas lewru setto hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi ɗiɗi 1992 o adi janggude ko alqur'ana ɗum nayimo to Ndar ɗum wonno ko hakkude hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi jeegom ha hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeenayyi 1999 ko hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeenayyi o naati école hitande ujunnaji ɗiɗi e joyyi o heeɓi seeɗan faago makko entré en 6e ujunnaji ɗiɗi e jeegom o waɗoyi collége makko to Doɗel ko hitande ujunnaji ɗiɗi e jeenayyi o heeɓi BFM makko o yeehi to lycée mbo Hayre Law o toon o heeɓi seeɗan faago makko bac ko nden o yeehi to duɗal jaaɓi ha tirde ngal Dakaru to falde espagnol ko duuɓi ɗiɗi o waɗi toon hitande tataɓere nde o dartini jangde nde tawi hankkadi jaydiyankagal ngal fuɗɗima hondemo ko nden o windi e duɗal en South Afrique ngam heɓlo jaydiyankagal o gollima e radio Safina FM hakke duuɓi ɗiɗi koye lewru Jolal ujunnaji ɗiɗi e 15 o ari e DSS taw koye casting mo DSS yuɓɓinno ngam dartude golloɓe e nder temodere fawde arnoɓe ko nayo tan ƴetta hen koye ɓen o jeeya ndew ari nde o laati ballodiɗo ceerno Hammeli Amadou Diaw e feƴƴitari mum wona ɗemgal Pulaar tan waɗata omo waɗa français e wolof fof ko kanko ardi catal ñawore e nder rédaction mo DSS TV kono Dex Justice omo jeeya e yewtere li wolof waɗore kikiɗe alet kala ko neɗɗo bawɗo ko waɗata ko kadi jantiniɗo cimti makko ine ndegui so Allah ko neɗɗo joom dokke sappo e joyi pawi hojomaji capantati ɗo e 2STV première chaîne de télé privée du Sénégal musidɓe tedduɓe to gonɗon ene goni ɗo noon calminama no hannirtani bisimilla mon ɗon e kumpital mon Pulactu oɗo debbaji biyeteɗo Fatima Diallo baɗowo ko fayidini e ngal meccal jaydiyankagal o rewi e jogay nokkuji ko wayno radio Teccan ɗo waɗi ko fayidini no feewi ko laftunoɗo e nder haralde hesere jaydiyankoɓe ɗo yontidaɓe Fatima addi wadde ko ruɓiɗo jaydeji caggal mum o watti wadde cimti pattam lami ko ujuni ɗiɗi e 19 o watti yettide jayde nde hande o omo yettina Actu Pulaar no feewi ko alda e goɗɗodirgol ko neɗɗo moƴƴo jankiniɗo pinɗo no feewi 2STV ko ayawo ma mbiyen chaîne jeytingo kono privé darnago ñande nogas e goo lewru morso ujunnaji ɗiɗi e tati tawi jeyingo ko Alhaji Ibrahima Ndiaye e joom suudu mum Mariam Ndiaye ma en gartu hen taw koye jajidi Actu Pulaar en mbawa haaldude ɓuure mum konde jayde yeruyankore hande kala gollantoɓe ɗemgal ngal to banggue humpito ina foti timtade e golle mabɓe he en duwima tan nde Allah nawrata ɗum yeeso duuɓi 10 yo Allah wattu ɗum temedde kadi jaggonaraɓe kamɓe waɗoɓe ɗum ɓe ɗum noon on jafnama wona haydara ko arde wideɓe tan ɓe jarama fandare nde ko yettandeɓe Allah tan e ɗe golle garɗuɗe e mbeɓani wadde kala ko oñi jafoɗon wona fandare ko kuɗol kamɓe sawtowol musidɗo monɗa ha Moussa Ba Madina Gounass joɗaɗo Actu Pulaar non on jarama en mbiɓe manditare jamma